Bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Diabo TV international, mbiyama jaam waalo e mboɗon jaam hiire moon jaam wiyete won nokkuɗi mbaɗi sawtol ko Abdoulaye Hammadi Sare ɗon gam ittinande ɗogui tan kabaruji ɓeere ɓurnoɗi tengtude tigui taw koye nde ɗon yontere sikkalas ɗon haala won gandi gueɗe jolnoɗe gueɗe kadi ganduɗa kadi jurminiɗe ha no fewi sanne kadi ko gueɗe kandodirde mono waɗi ko to ne hono pikini nder Dakar walla leegal e nder Dakar sikkalas ɗum haalam ko wiyete hono oɗo ene suka debbo baraɗo mbiyaɗo hono kinne gay kanko oɗo kinne gay o liggorno ko wiyete hono yeyirde tan en yeyirde ko gam neldude kalis walla kalis ay neldade keɓete ko mbiyata orange monnaie walla weeyi koye nder noon wo golloto ene wiye Hassim Ba onon ɗaɓite muɗum kalis nde ɗaɓite makko kalis nde cegam en wayni kanko oɗo saaha o ala kalis ɗum rewi eɗen dacca en ha ko ɓuuri sasayani e woyni noon kanko hono suka gorko mbiyaɗo Hassim Ba o addi laaɓi o tufimo laaɓi kadi won hakke laaɓi capantati e jeeɗiɗi ko mbiyaton 37 ku en wayno ƴiƴam ɗam wali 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 en ɗum no rewi ɗum rewi ɗum rewi ha ɗum jeeyi sababu sankare makko nder ɓen wayno kanko suka baɗɗo ɗum o doguide o dogui nde noon caggal nde yimɓe gaari kadi police ari kañum fof ene tiime kanko baraɗo ruttiti kadi kanko barɗo o naati e nder yimɓeɓe nde wayata nder yimɓe nder ene wayno ko ɗon tigui alah koddiroje allah ko ɗon o nanguira e nder noon hollitamen wayno hakkille wayi musde e mettude hen wayno kankone won konngol sati kanko hono barɗo o wi kanko de ko joom suudu makko sabu ene fonno innide on ɗon wima ko alay saago ɓiɗɗo inne woni inne noon ko alay saago yaltina kalis tawa kalis o ko innete kanko noon alano ɗum ene jeeya e sababuji tagdemo hono warde oɗo en suka debbo mo liggotto e nder noon hollitama kadi nde ɗum yeehi ha ko juuti nde kanko o jaggama nde o jagga nde noon yeehi ha woni dumun daɓɓo kadi yimɓeɓe dutti toon lala police nawtimo toon nawtim toon nde eko gam hollidde kadi no wadduno ni haalaɓe holno wadduno ni hen nder ɗum no haali no natirno e makko no yettirno e makko ha laɓɓe no tufirnoma laɓɓe walla no yeyirnoma laɓɓe ɗin ɗon foof en wayno kanko sarti ɗum ɗon mbiɗin bandiraɓe teddum ha jaafo ɗon ma en ɗesɗo jurnade ɗo en seeɗa e nder ɗum ɗon noon ene wayde ha ko juuti kadi ɗum reewi ɗum ɗacca wonande wona kanko Hassim Ba nden wakka hoore muɗum police ha galle mumen gam jaggude ɗum e cegal ɗon kadi ene wayno kanko Hassim Ba joom suudu makko koreji muɗum walla babira muɗum e jigna muɗum kala kadi mumen dewi ha ƴeftiti debbo keptiɗum nawti ɗumen galle mumen ɗum ɗon hollitama oɗo saaha ene wayno ɗum wonno ko to enae hono pikkini nder moon hollitama ene wayno suka debbo nde o sankoto nde walla nde wartino warda komo yarano e hono lebbi joyyi to banggue sowade ko noon caggal nde enquêteji ɗi walla loskodi mbaɗa tigui rigui tigui rigui hinnongo waɗa ha tigui rigui anda fama wiyama kanko de en wayno o wona no fewiɗo ni wurtide kore no wayno kanko oɗon suka debbo kinne gayi o warama nden no noon ene wayno kanko barɗo ha oɗo saaha wayno juuɗe ene pawe e makko ni en heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Diabo TV international koye nder ɗon ko yewti hono ha joni ko yewti hono bone mawɗo kadi waɗi bone mawɗo kadi kono kadi ko bone jurminiɗo ha no fewi sanne ɗum noon ko wonande to enayi hono safrude mawɗo wiyetede hôpital Mam Abdoul Aziz Dabakh to ne hono tiwa won ɗo noon kon sukaɓe ɗo moftata noon wonande hono tiggu yon tokkosono e wayno koɓe ɗon kon ɗon tiggu yon taw kon dañani taw hay lebbi tati nayyi joyyi jeegom ko jarano kono balɗe walla so woodi ko jonte e nder ɗum ɗon en wayno kamɓe foof ɓe mayi holko jeeyi sababu sankare ɓe ko caggal nde courant o feddi ko mbiyata hono coup de circuit ɗum fetti jeeyima sababuji ha ɓeyɗon sukaɓe wayno cankini en ɗum ɗon rewi ɗum daccani wonande hono jagorgal kalfinagal kala ko wiyete hono cellal ɓalle nder leydi Sénégal ina wiya hono Abdoulaye Diouf Sarr ono wonno koye jillu muɗum to ene hono Genève caggal nde o haalana nde ene wayno ko ɗon fiiti beela artigani nder Sénégal e ɗuɗo noon Allah jima kisallah wayno kañum kam ene ɗum nde tan guila o yettaki leydi ndi walla guila o yettaki hon boggolle makko ɗe ko ɗon kañum waɗi feere walla wi yo wonande ardi walla sawdiɓe ɗum ɓe o mbaɗa feere o riwe e golle ɗe walla mbiyen o seeke walla o ɓoore tinen ganden pamen taw oɗo sayd wayno kanko Abdoulaye Diouf Sarr wayno ɓoorama hawo laaɓi lomtima ko debbo goto docteur wiɗen hono mari heme Ndiaye ene wayno ko onɗo lomtimo ni hen oɗo saaha fitude bandiraɓe tan oɗone kadi wonno ko directrice général de la santé nder ɗum noon kadi ha joni en wayno kanko Macky Sall gadduɗa hano wiyete hono dental dune africa wonno ko jillu makko to ene hono mala bo lamorgo leydi guine cotorial nder ɗum noon wayno ɗo wonno jillu makko ɗum nde tilɗum ɗen kankore o itti o fiiti bella waɗi jura jura ha tune e Dakar gam hollidde tan ene wayno mettuɗe ko kamɓe fondinde ɗum en ni en cegam ɗone kadi ko wiyete hono doyi walla sunare nden sunare duumima keɗe wonno hakke balɗe tati ko mbiyata hono doyi national ma duumo ha keɗe
won hakke balle tati ha yaada e nange wonde ɗon oɗo saaha tinen ganden paamen tan ko yewiti e hono gueɗe mbaɗaniɗe muusi ha no fewi sanne koye nder mo noon no mbiɗani bandiraɓe tedduɓe oɗo saaha ko wiyete hono jobbo TV international kañum hoore mum yehino nokkuji kewɗe gam surnade e ƴewde kadi gueɗe ɗen ne jarnoni henne kono noon hollitama caggal nde gueɗe ɗe jarodirande hollitama ene wayno kabaruji ɗi foof no wirani walla nonirani tigui rigui ene wayno kono noon tigui latoroni hen to nayyi e hono gueɗe ɗen ɗon kalen ɗo jonɗe ni hen caggal ɗone kadi bandiraɓe tedduɓe oɗo saaha ko yewti hono Dakar hande walla mbiyen Sénégal ne wurno kono hande ɓuuri teskede hoto banggue Dakar wari o heewi kono warama kadi heewi ha no fewi sanne ɗum ji sababu oɗo sa ene wayno hadde mawde waɗinde ɗon hadde noon nde waɗi nde wiyako couvre fo sang wattu jeena jamma ha wonande subaka ene wayno oɗo saaha ko ɗum ɗon waɗete gam rende e ƴewde kadi e surnade kala wiyete hono baɗ boni hen ko beele kala saaha e mbawa nanguede ni hen nder noon hollitama oɗo saaha ene wayno caɗele ene kewi ha no fewi sanne koye nder noon bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe jobbo TV international mamimen seeɗa banggue dawrugolgol ene wayno ko wiyete wona gueɗe Ousmane Sonko Gandi Landa pasteur ene wayno ɗo saaha haala makko haalama ha no fewi sanne holko jeeyi haala makko ka haalama ha no fewi sanne koko yewiti e hono ɓennugol doggui ɗi tadi doggui jiwtino parénage caggal ne wiya ene wayno doggui mabɓe kamɓe landa mabɓe o ɓennani hen e dendagal landaji mabɓe taw ɓennani wona wala doggui landame tawi ɓennani noon wi e so ɗum waɗi ene wayno kam goppirta ɗum yen ma noddu dendagal bandiraɓe foof jaaha mbaɗa hono seppo manggo gam yaltinde Alhaji Macky Sall hoore juna leydi Sénégal to nayyi hono palais de la république noon musi ha no fewi kono kadi won yimɓe kadi ɗum ɗon mettinen ha no fewi sanne ɗum jeeyi sababu ganduɗa Aminata Touré ɓullorɗi ɗo mimi Touré kañum meɗi wonde jagonɗo walla jimɗo ɗo jagonɗo nden ɗon ene wayno kanko gila nden hay oɗon saaha ɗum holli mette makko ha no fewi sanne nder ɗon ene wayno kanko ha joni ko yewi jeehono mimi Touré wi neɗɗo so haali ɗum walla so waɗi ɗen gueɗe ne wayno footi ko rewnede lawol ko kañum yo tin yo andu yo faam Sénégal koko laamata waɗa Sénégal koko laamano hinne ɗo waɗi walla séri lawol tan yo attire lawol mo nande kanko mimi Touré ko kanko sati hono golɗo en kongol heɗiyankoɓe hettiyankoɓe jobbo TV international on nani on paami cagal ɗon ene wayno haala nde ni hen ko heewi haalamen kono kadi ko heewi waɗama hen e kono noon hay ɗon saaha hollitama kadi e ko solel so yaw ene wayno ma lawol faye makko kanko hono Ousmane Sonko heɗiyankoɓe jobbo TV international sen gumni holto kuccide holto paane oɗo sa en mbaɗa jurani ɗen ha toyne nokkuji mene nde nokkuji noon ko nokku mbiyata ko wiyete hono Texas koye dow laddendude America ɗum ɗon ko wonande won neɗɗo mo ganduɗa walla suka ñande fonno mawnide kala wiyete hono anniversaire makko walla mbiyen ko wiyete hono manditare makko e nder ɗo ene wayno woliti kanko dey musiki makkonemakko e tani ɗum rewi ɗum ɗo cen ha wari duɗel goto walla école goto nder ɗumɗon ƴefti hono pistolet ko felli ɗon eyyi kene won hakke nogas go cukalel walla nogas go neɗɗo hen sappo jeena ko sukaɓe janggoɓe cegal wone kadi kene won hakke yimɓe ɗiɗo kañum koyemumen ene wayno ko wonande ko jangguinoɓe ni hen de ko noon no wari janggoɓe wari jangguinoɓe ɗon muusi ha no fewi wonande ko wiyete dendagal dowla jandude America nder ɗo noon ko wiyete hono cukko kilifa wonande hono Joe Biden hina wiya hono Kamala Harris onɗon hooreɓe ha toon ni gam hollide mettere no mbayni koko ɓurti ha no fewi sanne noon oɗo sa ene wayno haala ka mawni ha no fewi nder dowlaji denduɗe America hollitama no oɗo sa ene wayno gueɗe ɗe eɗe kamni ha no fewi sanne ene wayno oɗo saha ko wiyete hono dendagal wonande ko wiyete hono yimɓe daraniɓe kala ko wiyete hono kiisal walla solte darniɓe ko yeyti e kiisal kañumen fof nan dari darde lang suba kiiɗe jamma ñalawma gam hollide oɗo saha alay saago ɓeeɗo enna waɗɓe ɗum ɗen walla oɗo ene mbaɗa ɗum ma rewne lawol cagam ɗone kadi wiyete hono ɓesgu guji walla jinnaɓe sanki ɓe wayno ɓenden koyeɓen jokkodirama e ƴeweɗe kadi holno gueɗe ɗe sifrini hen bandira tedduɓe heɗiyankoɓe jobbo TV international ɗum ɗo wonno ko wiyete hono kabaruji meɗe ɓurɗi tengtuɗo ene hono radio walla hono jobbo TV international bandira tedduɓe Allah jaron jarama Sadou Abdoulaye Hamadi Sarr hay sokola ko ɗum ɗo wonno e laana